Ko piiwun ɗiɗi, piiji ɗiɗi no sendi. Aranun ɗum, maninka ɓen kamɓe, si ɓe heɓi mone, ma ɓe heɓi malheur. A faami? Yimɓe waawi hara nanata bruit. Ouais. A faamude? A faamude? Maninka déjà kanko so heɓi malheur ka gouvernement, ma o heɓi yimɓe waraaɓe, victime ɓe, kanko a nanata mo waɗa bruit. So a base clos, mo deƴƴi fof, mo jokki saay makko. Ouais. Kono pullo on, hay o frota, ko yaltugo waɗa ka réseau wullito. Wona ɗum, galle condition normale. Hiɗen anndi pulɓe ɓen no ségrégé, no aña. A faami, ils sont victimes de tout. Kono mais en réalité, pouvoir on en place, ko ɓe waɗi kon maninka, kamɓe hakkunde maɓɓe, ɓe waɗaali ɗum fulɓe goo. Ouais. Kono kamɓe a nanta ɓe wala ɗum. Parce que ɓe waɗi ɗo piyeeje maɓɓe kelɗuɗe. Ouais. Sadi ɓe ɗo, ɓe ɓittino ɗo hoore jam, a nanaali bruit no waɗa. Ka. Ka. A faamude? Ouais. Donc, Laye Camara, Sékou Touré. Laye Camara. Laye Camara. A faami, ɗum noon ko Laye Camara, yimɓe ɓe ngannda histoire Laye Camara ko c'est quelqu'un qui est opposé à Sékou Touré. Ko exil o maayi. A faamude? Donc, ko en faamu. E wullitagol ngol nafata. Yo pullo waaw faamude ɗum. Parce que fiyon ɗum, tu alaa ko ɓuri sattude tuma wullitiɗaa. Billahi. Tawa ballo alaa. Bah oui. Ko gila ɓe fuɗɗi wullitagol, hombo wonani ɓe ballo? Ɓe yo ɓe anndu si waaway wonde kadi sabu fii yo ɓe heɓu solution, ko si ɓe ƴetti décision ji moƴƴuɗi. Kamɓe o, ko ɓe wullitoto ɓene ɗo communauté internationale ɓe waraama ko neni, hay gooto intervenirata ɗum. Parce que ɓen communauté internationale ko yimɓe sanamu taw. Ko intérêt maɓɓe ɓe jokki en plus. Yimɓe ɓe waraama ko ɗum welata ɓe, parce que ka ƴiiƴam hippete ko ɗum welata ɓe. Bah oui. Faamude. Donc, victimisation, ɗum alaa ko nafi. Ndaaru Soudan ni no wayi. A faamude? Alaa kadi noon ko wulɗo reedu nafi goɗɗum. Parce que je te donne un exemple. Nde ñande mi explique ɗo, mi wi goɗɗo, lorsque tu es en danger, le courage vaut mieux que la plainte. Neɗɗo sa situation tawi no hulɓini, a woni e kawase, situation kawase, bonɗo, hulɓiniiɗo. Affrontugol ngol no ɓuri ko wullitotoɗaa ko, parce que ko wullitotoɗaa goɗɗo jentotaako ma, solution alaa, nafa alaa. Bah oui. A faamude? Donc, yo communauté on yo waaw faamugol ɗin piiji. Faamude? Communauté on yo waaw changugol mentalité. Bah oui. Faamude? Parce que laɓɓe e nder anndi, anndere kadi yimɓe men, yimɓe men ɓe no mari problème ji tan, erreur de compréhension ɓe mari. No anndi ko ɗum ɓe ɓuri. Kamɓe ɓe sikkude sariyaaji ko woni kon ka cuuɗi maɓɓe, ko ɗin sariyaaji utilisete ka État. Anndi ko ɗum ɓe huli, ko inneede ko ɓe ethno quoi, ko ɗum ɓe huli. Mon frère, ka hoore len ɗo, mo inni hulay feleede, haray mo heɗa. Ka. A faamude? Ko ɗum ñande goore, je te donne un exemple. Goɗɗo hulata feleede ka hoore leydi ɗo. Ko ñande goore mawɗo e payko ɓiɗɗo makko ino yaha, ɓe joyti mbaɓu. Mo janna woni ɓiɗɗo makko on, expérience makko. O wi, "Ndaar ɗo mi walla ma anta goɗɗo darta feloore." O ƴetti payko makko kon, o waɗi hoore mbaɓun kun, mawɗo kanko no seppude, ɓe yaadi. Tawi yeeyi yimɓe ɓe, o wi ɓe ɓe ne, "E nokku paykun alaa barke." Ndaar mawɗo rokkuɗo maayo ɗo e paykun jippo kanko o seppa, mawɗo wona dow. Kono kanko mo jooɗi mawɗo no seppude, o alaa barke. O inni paykun ko inni goo. Waɗi échange, mawɗo on ƴawi paykun ngun no seppude. Ka ɓe yewti hakkunde ɓe, ɓe na o mawɗo kadi. O alaa barke. Ndaar ɓiɗɗo makko no seppina mo, kanko e mo hoore mbaɓun kun. O inni woni ɗiɗi. Ɓe fof maɓɓe ɓe jippi, ɓe seppude mbaɓun kun, kamɓe seppude e mbaɓun kun. Ɓay ɓe ari, ɓe ɓen, ɓe, o mawɗo e kun paykun huɗa nani. Ɗo eɓe ƴawa hoore mbaɓun kun. Ɓe yaha, ɓe fasitana hoore maɓɓe marche maɓɓe on. Kono kamɓe ɗiɗo ɓe seppude, ka mbaɓun kun no seppude. O wi tati. Ay ɗin noon tati ay fus ɓe daɗaali. Ka hoore leydi ɗo. Sa wi'i a wulay feloore, ma ko konnguɗo yimɓe, hunnduko yimɓe ɓen wuluɗa, a évolué ta, waɗata hay fima o. Few, few. Yo yimɓe ɓe, yo pullo kadi waaw faamugol. Mi ɓangina kam toɓɓere wootere. Aya yimɓe men buyno ɗo, waɗi kawre maɓɓe ɓe inna no. Ɓe inna ɓay Mamadi Doumbouya o huɗorike Bible on e Qur'ana on. Allah halkay mo, ma o heɓa hakke mo, mon frère, on trompotooni. Ɓe ɗum ɗon habbo hakke mum, hakke alaa ka hoore leydi ɗo. Ka. Affaire laamu. Affaire laamu. Ta goɗɗo dari itti sadaka yimɓe. O affaire ƴettugol Qur'ana huɗo, ko ɗum o ronkata. Hay, woodi yimɓe e men ɗo. Ɓe huɗoto Qur'ana fenaande, hara na lamɗo. Bah oui. Y en a plein. Bah oui. An ko affaire lanɗo ko ƴettete huɗo, ko ɗon ɗa hoolaade, o ittowo yimɓe wonki sadaka. An ko ɗum ɗa habbiɗa hakke mum. Mon frère. Pullo Fuuta kadi ƴettu hakkille mum. Wata o sikku Allah no hiɗi mo. Ɓuri jama ko fenaande. Allah hiɗaama. Parce que Billahi. Alaa laamu. Hay fus. Fus. Ko mawɗa ɗon. Annabaaɓe a jeyaaka e maɓɓe. Parce que kadi ɗa wo yimɓe no sembina hoore mum fenaande. Hinko men ngo no jooɗi Fulawa ɗo, ma no jooɗi nokku gonɗo ina ton kañum ko ɓe serifaaɓe, kamɓe ko ɓe ni e ni. Honto kafutuɗa an e Nelaaɗo? A nana wahabiyaajo nde no wowla, o ina ben men Adama. Añan baaba men Annabi Ibrahima. Ko tawi Annabi Ibrahima kafuɗon baaba? Ba ko kafuɗon. A ɓalee. Mo yiɗaaka, an wikkaaɗo. An ɗa daro wiya ben men Adama. An e honto kafuɗa? Ala, ala. Ma e goɗɗo golo jooɗi ka men ɗo ɓe gollata, ɓen no fempi ɗo wiigo kamɓe ko ɓe taaniraaɓe Nelaaɗo. An e Nelaaɗo ko honto kafuɗon? Et puis Nelaaɗo, leñol makko ngol na Quraysiyanko, mi sikki. Hay ka suudu Kaaba, hara ka Kaaba. Hara ko Makka, on no, ka suudu Kaaba Saudi. Ton na e famille Nelaaɗo la. Voilà. An ɗa jooɗi Afrique o, fii ɗa mari ɓanndu daneeru, ɗa ƴetta histoire ji ma koolindira inna an ka taaniraawo Annabi Suleymaane ma Nelaaɗo. Exactement. Nelaaɗo e hoore mum ko hoore ko Quraysi ay ko ɓen o atti du'anaade leñol makko ngol taw ka. Faala ye yewtu ko honno waaweten heɓirgol solution fii yo waawe fotteede, yo waawe faamondireede. Kono yo yimɓe ɓe waaw faamude, solution ji no woodi, kono ɗin solution ji ɗin wonaa weeɓiteteeɗi ka réseau. Faut wona au courant de ça. A faami, il faudrait qu'il y ait des endroits secrets. A faamude? Hara ko hooreeɓe men ngo marɓe cewɗi, wonɓe finance de pay ko hara ko moƴƴi ko marɓe des notions avancées. Ne yimɓe marɓe capacité de réflexion, ɓe waawa résolve gol ɗi piiji à base clos. Si ko wano no juif ɓe ɓen jokkiri non, parce que huunde si alaa sutura, hara Allah e tifira e mayre. Ouais. Siga Libanais ɓen kadi. Exactement, sifa Libanais ɓen. Kamɓe ɗuma ɓen. Ko ɗum, ɓe mari des endroits, na ko woni yo ko weeɓitete. Sa weeɓiti ko woni ɗo yeeso gaño ma on, ɓe waawete. Parce qu'il faut se préparer de plus. Donc, ɗum pullo wata faamude. Avant, ko regroupugol yimɓe ɓe fotta. Wano no Chinois ɓe warri noon, tel que les Chinois et autres. Parce que kamɓe manden on, ɓe mari système. Bah oui. Kamɓe mawɓe, kamɓe si ɓe yewti ɓe fotti, si ɗa faala président des États-Unis, a maninkaajo. Ko ley konngol mawɓe maɓɓe ɓen feppata. Kono noon, a yiyat ɓiɗɗo pullo gooto daro yelna leñol ngol fof, o yilto kadi, o ara o jeeja ɓe, ɓe jaɓa. Parce que pullo o wowli taw, fof no waawi wonde makko. Parce que o wowli taw, il est émotif, mo wonta si une personne sensible. Ko ɗum yetta goɗɗo daro ɗo yenna neene fulɓe fof, arta tuuba yimɓe ɓe ina no yurme mo. C'est de la foutaise. Ɗum yahata ka ɓe, ɗum yahata e leydi goo. Hi? A faamude? Je te donne un exemple terre à terre. Ani min ɓe maninkaaɓe, ɓe welammi. Fii honno, na fii han, ɓe welira lan sabu jikku maɓɓe ngun, sabu comportement maɓɓe on. C'est de la même manière kadi, no woodi ko yimɓe goo kadi no les gars fixanta ɓen ɓe les Zaïrois. C'est de la même manière ɗo woni. Parce que min neɗɗo hiɗɗo mo mum on, añi mo goɗɗo on, min on no welammi. Bah oui. Parce que ko pullo tun añata mo mum on, hiɗa mo goɗɗo. Billahi. Ko pullo tun rondi ɗum. Je te donne un exemple. Anndi maninkaaɓe ɓen kamɓe, Seeku Ture no wolluno ɓe huunde. O wii ɓe, a ittire fulɓe ɓen sabu awdi ndin. Ouais. Ko kanko kadi jonni maninkaaɓe ɓen on idée, pullo on ko kanko waɗete sacrifice Lagine. Ka. Ko sacrifice humain waɗete ko pullo on hikkinto yeeso. Ɗum ɗon ɓe wolli parce que pullo kadi hino faami piiji ɗi, mais no ukki hoore mum e piège o. Kamɓe ɓe mari on aqida. Kala ka yimɓe waɗete sadaka ko ɓe déclenche pullo on ara, ma ɓe immina goɗɗo, ɓe warindira haa mon ala ɓe accita ɓe jokka haaju maɓɓe. Parce que kamɓe ɓe anndi ko ɗum woni philosophie maɓɓe. 28 septembre, ɓe nganndi leydi ndi mbuy maayi toon ko goonga, kono ko fulɓe ɓe ɓura waraneede. Jooni Kambowa ɗo taw no woɗɗi on to Kambowa ɗo? Accu acce tun. Ko fulɓe ɓen ɓura waraneede. Mais nder fulɓe ɓen ko waɗanaa ko responsable ɓe ɓen ko kamɓe manden ngon, parce que c'est kamɓe on no ka pouvoir. Est-ce a faamude? Ko militaire maɓɓe, kono lanɗo won ɗon ka laamu ɗo ko manden. Donc ɓe anndi ko yimɓe maɓɓe ɓe on responsable. Ɓe waɗi à l'amiable, ɓe tiiɗinaali parce que ko pour l'homme perdu ɓe créé hoore maɓɓe jugement ji fenaande. Sina ɗum dans les conditions normales, ko honno jugement waɗirte ministre de la défense no jooɗi dow ga? Ka. Famude? No woodi sariya mo wonɗo en droit pénal, ɓe innamo la théorie de la baïonnette intelligente. Woɓɓe innamo la technique de la baïonnette intelligente. Ko honɗum woni ɗum? On ɗon sariya ko applicable sur un militaire, un soldat. A nana ɗum ɗon ko règlement dans l'armée. A faamude? Ko sariya concerne ɗo militaire ji. Parce que enen militaire ɓe men ɓen ɓe jannga, hay so ɓe janngi ɓe faama. On sariya sa nda ko ɗum waɗi goɗɗo militaire de si woni o janngaali, o alaa capacité de réflexion moƴƴa, o wonay aaden kullil hulɓiniiɗo lorroowo. Parce que enen yimɓe men ɓen ko yimɓe aanidaaɓe ka cuuɗi ma ƴettaaɓe intégra ka armée par affinité. Exactement. Ɓen ɓe wata développé leydi. Sa ndaari européen ɓe ɓe ma américain ɓe ɓen ko militaire ɓe ɓe ɓuri waɗde découverte scientifique ma invention ji ɓuri citoyen lambda ɓe ɓen. Non. Parce que kamɓe militaire maɓɓe fof ils sont instruits. Amérique. Ouais. Ça bon. Sa ƴetti enen quand même c'est tout à fait le contraire. Dans les conditions normales. War sa ƴetti 24, le cas du